musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaliri buuɗalirmede fere feeñay windere fenjay ɓatake bindaɗo jaslari jeegom dujal hitande ujunere nogase jeegom ɓatake men fati koye gurdam galleji ɗi. Alhamdulillah, en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala moni popɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaguimama du'aw, min duwanimama. Alhamdulillah banda men, yallah ɓeydanen jaam, ɓeyda sutura ya rabbi ya rahman. No gowɗen wadde kala alarba eɗen keewi arde e yewtere men gurdam galleji, nde tawno so tawi gurdam men kala jowama feccama hakkunde teri, gurdam dewle ɗe nayi feccere ɓurde mawnude nde. Sabu tindi men, daari men, lowɗele men, jewte men pop ko dewgal. Ko ɗum woni ko laɓɓinta neɗɗo ko dewgal. Sa suusi wiide o ko babam, o ko nenam, o ko miñam, o ko mawnam, o ko denɗam, a askinama, a weltima, a nanni jungo e poos, ko dewgal. Dewgal nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sunnini ɗum e men ko haalaɓen. A woni suka gorko, a yonti, jinnaɓe ma lemima ji leydi moƴƴiri, leydi mantinidi, leydi moƴƴiri beldi remde. Sa remi hen a dañat junge moƴƴe, a dañat keelele moƴƴe, yimɓe kala jeeɓat, ɓe ƴeewa noon ndi leydi ɓe ngara ñagade ɗum. So ɓe keɓi ɓe kolluma mbima remɗo. Sa remi ɗo a soyata, sa remi ɗo a yoɗat tena fewat. Kala ko yaltiɗo yeɓete, keelele ɓole jaltatɗo. Nde jabde hettade woodi, debbo one ko leydi, ɓe mbiyamo jab o ara rema ɗo maɗo. Oɗone yalti koye ndiyam labɗam moƴƴam, anne kadi ka leydi moƴƴiri mbawdi rokkude. Ndiyam moƴƴam labɗam so hawre leydi moƴƴiri fewndi wawdi rokkude, ndiyam roosima e leydi ndi fuɗi funni, yoɗat tan banda men. ɗum woni debbo moƴƴo ko leydi, gorko ko ndiyam. Moƴƴata noon ko leydi, ndiyam hay so ɗam laaɓani, so ɗam roosima e leydi moƴƴiri tan rokkat keelele moƴƴe. ɓe ngara ɓe ñaago, so tawi jaɓama rokke ñalawma, seedeji gadde teŋe lime ha timma totte, dewgal hume yeyne
kaari kumanama. Kaari kumanama. Tene kadi kaari hurtima. Kaari naddi. ɗum woni sariya jaɓi. Dewgal ko naddigo woni lelde. Debbo o tina, gorko yettima mum. Wona hankadi ni dewgal fiɓima hakkunde maɓɓe. So ɓe leliyima jamma, yimɓe fof ne gandi ko joom suudu makko. So ɓe lelima boowal, yimɓe fof ne gandi ko joom suudu makko. So ƴetti reedu, yimɓe fof ne gandi ko joom suudu makko. So jibini yontaɓe hellifaɓe ngara inna inde nde moƴƴine, moni kala duwoyo Allah mawnin inde. Jiire fof ne andi o ko ɓi kaari. Holko ɓuri ɗum welde? ɗum woni ko nelaɗo men Muhammadin sallam suɓani en. Wona gayɗi, wona makkiyasuji ɗi, wona pentiraji ɗi, wona salongaji ɗi, wona robboji ɗi, wona sinabuji ɗi, wona tiktok o, wona alkayri o, wona kaari ne kumane, wona anytime o, wona ɗum sohla ko laaɓal dewgal ngal. Kono noon en jangata ko foti wurde e dewgal. Ƴeweten ko mbelema tan jour anytime o, sukaɓe rewɓe nandi comci. Jombajo gorko ne sehilamu ngari ne pembi ha yooɗi ne lalliti. Pour maɓɓe ko ñande hen tan woni mbelema dewgal ngal. Ñande hen so ɓenni ko heddoto ko mette ɓole. Ɗo ne foti jangede no feewi. Dewgal noon no ɓernde ma welirta ñande kala e galle bamma, sa gorko sa debbo, ko noon dewgal wayi. Welat hande tan, mettat jango tan. Nde weli nde weli, so metti miijoɗa nde weli nde, taw wona nde melti kala miijoɗa dewgalam ngal ɓe worɓe joni, wona nde metti kala miijoɗa ɓe rewɓe joni naggam, wona nde metti kala ceera. ala fof yaadata saɗa gonɗina Allah, a jaɓat Allah hoddiro moƴƴo ngo, jaɓa Allah kadi hoddiro wongo yano e ma ngo. Ko metti e ko weli fof a jaɓat Allah, ɗum woni jabde Allah. Muñana ɗum kadi, sabu Allah ne heewi jarrubuyaji ɗi jarribto jiyaɗo mum e korɗo mum. Hol bawɗo munje, hol donkuɗo munje. Jibina Allah nawa, jibina gongel o nawa, jibina gongel o nawa. Berta juuɗe kucca e Allah moosa, mbiya jomam mboɗo welti ko mbaɗɗa ko, mboɗo muñi ɗum, mboɗo muñir ngam gonduɗa koye muñɓe. Sabu an hoorema joɗiri ko Allah joƴƴinma ɗo, so nawima a wonta jibin saka o nawa. Ganda ko heftima ko Allah, ko heddi ko noon ko enen tafata tafdi moƴƴiri no mbawɗen wurdude, sabu ken gassoɓe. Ina yooɗa noon ngara e galle tawa mawɗo gorko e mawɗo debbo, aɓe ndesodiri guilay asli, taɓe mawnidi ɗon, aɓe kuufi ɓiɓɓe maɓɓe mawɓe e tañira maɓɓe, teɓe mbawdiri aɓe jala ɓe pija. An desɗo joni donka wawodirede hay seeɗa. ɗum tagi noon banda men sen duttima caggal seeɗa, eɗen gandi gonɗen koye perdude barke kewɗo. Leydi beldi remde nana majja, diƴƴe dosoje leydi ha yonna ɗum nana majja. Ko rosata o zarde ha yooɗa ko nana majja. Leydi ñiɓetendi o zarde ha yooɗa kadi nana majja. ɗum tagi rewɓe moƴƴuɓe nana gusto, worɓe moƴƴuɓe nana gusto. Sen ndenaki jibinten tan ko ñayko. Se en ndenaki jibinten ko ñayko, sabu sa ƴeewi hande majorité ko jibinte ko ñayko. Ñayko kam hande nafa, kono ko ɓuri heewde on ko jibinta nafatama. Hay hokkam ndiyam e londe a dañata ɗum, wannam ata e heɓata e mum, wannam ɗum a heɓata e mum. Sohlade ma e hunde ara ɓattama ene baba tan mbaɗa yinma ene jal ene fiña, so heeɓi ko c'est fini, wonta hay jalane, hay wannam ɗum a dañata.
wonnam ɗo a yiyata ɗum ni jotta ko sara ma ni c'est fini. Kalne jiiɗa hannde woni sukaaɓe ne jooɗi sara ma tan ne jungini wonko sohli, so heɓi c'est fini, wonta yi ɗum. Wannam ataye, rokkam ndiyam, ɓoosam ɗo, ŋaañanmi keecam, ɓattomi jewten nangam, a heɓatta ɗum e maɓɓe. ɗum noon miccoɗen no moƴƴi, beele wona enen golli ɗum. Pourtant enen wona non mbawduɗen e jinnaɓe men, ko jinnaɓe men golluno ɗum. Beele enen ne hannde en gollima, beele ɓiɓɓe so ngari barkewru faye maɓɓe, walla ala hono wayi. somi wi sa ruttima hanki seeɗa jiya bamma walla giƴum bamma hoɗo ko wayno Dakar, walla hoɗo ko wayno Nouakchott, walla hoɗa ko wayno Kayheyɗi, walla hoɗa ko wayno Matam ko Yeru, walla hoɗa Kaayi, walla hoɗa Nioro, walla hoɗa Bamako, walla wo hoɗa Bissau, walla wo hoɗa Bafata, walla o hoɗa Ngaabu, walla o hoɗa Banjul, walla o hoɗa Serekunda, wona, walla hoɗa Konakiri, walla hoɗoya Labe, walla Piita. O wona ɗon soit ko denowo hôpital, walla o liggoto koto mairie ko pittowo, sabu on saa hebde hen golle moƴƴe weeɓani. Jomum jogui ko salaire mum yoɓete ko 15 ujunere walla ujunaje 10. ene jogui rewɓe ɗiɗo walla tato. Jangoɓe so janggui hakkiɓe won nokku, e waɗoɓe siras en, e yeyoɓe coccorɗe, e yeeɓe ataye, e waɗoɓe juula balbel, hewɓe so ngari jippoto galle makko, kettoɗe no moƴƴi. ɓiɓɓe makko ne jaaha école, ɓeye ko ɗon gottoto, ko ɗon mbalata. Teno mo jogui dépasse omo yoɓa kuura, omo yoɓa ndiyam, omo yoɓa galle. Tene hatta lewru foof ko heɓata ko heewani, kono yimɓe fof ñamat karat tene o holtinat. Hatta kadi saɗa hoota kadi o dusma hakko wata cuuɗi moɗon. An hande aɗa yoɓe lewru 100 ujunere, a wawi timminde hay sarde joom suudu ma haalaga hoɓɓe wonɓe jippiɓe maɗa. miccoɗen no moƴƴi, afala taqiluna, miccoɗen. Ko Allah wi en yo en micco. Jiya bamma nan ɗo hen no wuuri koye baɗo ngesa, omo jogui rewɓe 4, debbo hen kala ene jibini ɓiɓɓe 7, ɓiɓɓe 9. o wuuri koye peeje makko e doole makko. Rewɓe 4 ɓe foof nani, julde arde foof omo holtina, o daña jawdi. So julde ari, sukaɓeɓe foof goto foof koye bool mum e giƴumen. On kirtoto, on kacitto. An hande a mawni, aɗa jogui debbo ma goto e ɓiɓɓe ma 2, donka yo hirande ma rew lawol. donka yo sabunde joom suudu ma daro. donka tan yobde hay jangde ɓiye. donka tan wadde e joom suudu ma hay e moƴƴere. Gurnoɗen ko barke. yo Allah yom moƴƴere ɓe mawɓe. Sa yurntima seeɗa noɓe gurduno, gurdam suturo e barke. Sa arino Matam, a tawi kala janngunoɗo ha heeɓi won nokku, gila e étudiant ji élevaɓe foof ene jowodiri e galle goto. Tene joom galle so fini, moni fof heɓat kuppogel mburu no fotiri foof, yarat kenkeli ba tawno kafe mbeɓani. So bottare ari wottoto hirande waɗe laccira he waɗe haako, joomen piya hamɓe tut, so fini dawa janggoya. So collège so lycée nden weeɓani e guure meɗen. Tene joomum ala salaire, ala jobdi, wuuri koye takalta ɓilta, kono ɗanoto finat, yoɓat ndiyamum, yoɓa kuura mum, waɗa ñamde mum, ha vacance mum gasa ko ton. Mawnon dañon poste uji mawɗi, oɗon jooɓe fodde 2 millions, awa timminde sarɗi hay galle ma, sa ala ko sarɗi neɗɗo goɗɗo. banda men, so en mbasi barke, en mbasi kala,
nguurɗen ko barke en nguurani ngalu enen en gona yimɓe jomen ngalu en jiida e tubakoɓe ɓen ko aduna tan ko rabbana atina fi dunya gasi hasanatan ɓe jokkani hen wo fil akhirati hasanata kamɓe ko aduna tan Allah jarrobiri ɓe pewni aduna maɓɓe ha moƴƴi mbaɗi isinaji mawɗi société ji mawɗi entreprise aji mawɗi wonda ko yumma wonda ko baba wonda ko salaire mum wonda tan ko appartement mum walla studio mum kañum tan auto mum tan dewengel mum ullungel mum walla so jinnaɗo mawni nawɗum maison de retraite nanda ko maison de retraité en ɓe jomum waɗoye toon lewru fo ne yoɓe sa amti jiiya ɗum sa amtan ɗum joɗɗa noon on ne waɗno bamum e yummum anne ko noon mbatta bamma e yumma woto lordema woto zendema so mawni tan mbiɗa teɗe weela ɗum saabu en andi ko noon gurdamaɓe way kamɓe ɓen noon se meɓa ɗum copie yahata enen gurdam men ko jinnaɗo na sallam wi en aljanna men woni koye koyɗe jinnaɓe men Allah subhanahu wa taala wi en wasiyima en ye en ɗofto jinnaɓe men woto en beddoɓe woto en ufnoɓe woto en ñingɓe woto en jennuɓe woto en ustuɓe woto en pamɗinɓe saabu sa ɗoftima Allah e nelaɗo mo rewi hen ko jinnaɓe ma sa ɗoftike Allah e nelaɗo mum rewi hen ko jinnaɓe ma ko heddi ko teddugal moni kala ko teddugal teddodiri yimɓeɓe teddodiri e ceerno ma mo mbaɗɗa wasila kono woto ɓurnumo jinnaɓe ma mo mbaɗɗa wasila o teddodiri makko de kono woto jab ɓurnudemo jinnaɓe ma o ɓurata jinnaɓe ma o wawa ɓuur jamais jinnaɓe ma woto jab wasila noon aɗa heeɓa e makko ɗo aɗa yettoro Allah subhanahu wa taala walla dañde ngaddirgal faade annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum ko dewal Allah wa amma rokkude gurdam ha mbawɗa wonde julɗo ha mbawɗa rewde Allah ko woto yeji sababu o mo yettata sababu yettata Allah a wawa diwde oɗo sababu mbiya yetto ceerno mon rokkuma wasila aɗa nehno ha ɓuura jinnanoma taw jinnanoma jaɓɓirta ɗum ko paɗe so haali a heɗotako a rewata e mum a teddinta ɗum a hormotako ɗum a wifata ɗum a ɓosata ɗum mbiya dañi barke banggue goɗɗo jamais hay hat woto punten koye men sa ɗannima e laddeli he ma taw toon ɓiɓɓe sohnaɓe ɗoftiɓe worɓe mumen taw worɓe ɓe jiya debbo ɗofto gorkom taw gorko o jogui ko caya goota so fini rewata koye jawdi mum walla rewata koye jalo mum o ɗofto bamma ɗoftugol ɓurgol ɗoftede ɗoftugol an pina subaka bakkoɗa bokkos maɗa aɗa ɗanno aɗa ƴeewoya ko dañƴa jaaha jettoɗa ndi paɗani gonta toon lamɗo gonta toon conseiller haute yimɓe mawɓe gonta toon neɗɗo mawɗo tawa meeɗa wiyede ga A B C D a meeɗa janngu ɗum débrouillé hanana ɗewgal gonta neɗɗo mawɗo gonta conseiller ji yimɓe mawɓe mo liggi ɗum yumma mo rokki ɗum bamma sa yejjiti o sababu noon mo yumma golli o mbiya ko leɗɗe walla ko ayeji walla ko zicruji taw ko yumma liggi ɗum barke o rufe dow ba sa yeehi tawa toon yumma sa yeehi tawa toon bamma patron ma hettoma gonta conseiller mawɗo dokka conseil joomen diplôme tuji mawɗi keɓa halis maha galleji capital ma ha galle wuuro mon daña autoji ma mbatta ñanta ɗe yaɗata kono sa yurntima jooɗima ma ƴeew an holno dañirɗa ɗum ɗo henna wonɗo immi ɗannotoɗo weddodiri e paɗe o dañat kalis de kono dañata teddungal banda men ɗaɓɓen barkeji ɗi barke noon neyɓat barke wayi tan kono hande a fini aɗa saggina gadda kilo maaro gadda nebam gadda basalle gadda ko yadata hen foof
nanga nebam mbaɗa e barme he taala liɗɗi ma cetta basalle ma e tomate ma e geɗe ma fof mbaɗa hen caggitina sa gayni ƴeewa maaro ko mbatta hen kono e famɗude ni sa gayno yi defte ƴeewa maaro ko no waati ƴeewa barme no ƴufirta heewa nde mbatta maaro ko e barme o nde woni koye booliyel tokkocel lawƴuɗa ɗum jittuɗa kala mbamɗam dokkuɗa jawdiyeri maaro kono e famɗude ni ko ni tan mbaɗɗiri tan nannuɗa nder to sa yi ha defte yi barme o heewa wiye tep gadda boluji 6 gadda boluji 6 bol fon dotta ɗum ha heewa bol fof yimɓe joyo jeegomo pirlo ɗum ko naate barme he ko heewani kono ƴeew ko yalte barme o ko ƴeewa yimɓeɓe fof pirmo sukaɓe bol mumen rewɓe bol men babiraɓe bol men sagataɓe bol men so won taniraɗo nawante bol muɗum jomumen jooɗo ñaama ha kedda allahu akbar ɗum wona barke ni barke wayi ni barke wayi a dañat seeɗa Allah ittina seeɗa o annabi nuhu alayhi salam tuma nde Allah nelimo faade iwaju yo nawanmo leɗɗe on yiɗi ko haarde Allah waɗi barke e mbuuɗu gawri ngu bisimillah o ngappat tan mbuuɗu arta ɗo wonno o ngappa mbuuɗu arta ɗo wonno o ngappa mbuuɗu arta ɗo wonno o ngappa mbuuɗu arta wonno haari nduwi tut taw koye mbuuɗu gawri woto Allah loowi hen ko barke hawi tut woto jejjiten nemaji ɗi Allah waɗani en ɓuri nemaji diplôme ɗi nemaji kewɗi ko barke Allah rokkuno en ko barke fawondirde e muñodirde e ɗoftodirde ko ɗum barke mawɗo bandamen ɗum noon koye dewgal e ɓiɓɓe sabu ɓiɗɗo so ɗoftima yalti koye dewgal debbo so ɗoftima koye dewgal gorko so jaɓi debbo ɗofti ɗum a toppodiri a yurmima ɗum sabu an gorko ka kewɗo doole mbiɗa ko ya yurmo joom suudu ma debbo o yo yiɗe o ɗoftoma debbo o yo yiɗe o ɗoftoma kanko gorko o yurmo debbo sabu mo heewi doole o wasa fiide debbo o piggal gorko heƴani e debbo ko goo on wawi liggade o daña ko dañata ko yo nafɓu hen debbo o deñu fittanu makko ko dañata ko hayso ko temedere wotere dañƴa o ñaguimama temedere wimo 50 joguiɗen ɗo da woto soynumo kalde joom suudu ma ñaguima hunde haysa ala ittu seeɗa mo joguiɗa wimo jagguɗo ene deña ɓernde ene holna ɓernde saaha o tinani mo jooɗi tan ha mbiyamo nanggu ujunere nani ene deña ɓernde ene yenna neɗɗo kono so wonti koma ñaagueɗa teni sa ñaagama a rokkata teni ka samba alar tan jiɗɗa tan ko ya wiye aɗa jogui jawdi caggal galle kono nder galle a rokkata o debbo mbiya yo ɗoftoma ko an adi aaƴademo sa aaƴimamam o aaƴoma Allah itta barke gonɗo ɗon jibinon ɓesgu aaƴo on gurdam ɗam bona ɗum woni hande majorité mo joguiɗen hande o eɗen ñaagui Allah noon yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman yo Allah rokku en rewɓe ɗoftiɓe rewɓe yo Allah rokku on ɗoftade ɗoftugol ngol alda e limite ngol alda e yurnitade ngol alda e miskikinade ngol alda e woykinade ngol alda e sattikinade gorko ne yo Allah rokke yidde joom suudu ma yurmade ɗum e waɗande ɗum ko alda e watkinade ko alda e haaltoyde ko alda e yirkinade ko alda e ɗum dusodiren ken gasoɓe ko Imrul Qays wi ko tamatta'at min duniyaka fa innaka fani dahmirɗen aduna men ken gasoɓe dahmirtoɗen e suddiɓe men dahmirɗen e worɓe men e ɓesguji men ko en gasoɓe dahmitorɗen noon muñodirde e yiɗodirde e yurmodirde moni kala yo yurmo goɗɗo faya koye julde taske
wotot pression hay goto. Hoto heñoro joom galle ma, hoto heñoro joom galle ma to bange comci an e ɓiɓɓe ma fof yaaru seesa. Ñande kala koko ñamete, ñande kala kuuraji koko jaɓete, ñande kala facturaji ndiyam koko jaɓete, ñande kala koko ñamete, facturaji ñamde nan ɗon goɗɗum nan ɗon, no Allah addiri aduna fof no maayo ngo way, no maayo ngo fiiri fof noon awirte. Non subalɓe mbi, no maayo ngo fiiri ko noon ngo awirte. ɓayde noon no maayo ngo fiiri kala ko noon ngo awirte, feet bawɗo wonde kala no ardi fof ko noon ɓeninirte. Dewgal no ardi fof ko noon ɓeninirte. Inde no ardi kala ko noon ɓeninirte. Julde no ardi kala ko noon ɓeninirte. So ari tawi eɗen jogii ɓenninen eɗen jogii, so ari tawi en ngala ɓenninen en ngala. Hersinaki, hersini ko wadde ko wawa lelɗan ɗon ka ɗanade. Hersini ko ñamlanade comcol ɓornoɗa ngol aɗa andi ngol ka ñamliɗo a yoɓa, ɗum fof ɓuuri hersinade. Wallahi ɗum ɓuuri hersini fof ko ñamloɗa jawdi taske kirsandi, ñama tewo, ñammina ɓiɓɓe ma, aɗa andi ka ñamliɗo, aɗa andi ka ñamliɗo. Heddo gayna noon probléme uji goɗɗi ngara, hunde fawoye dow hoore ma. Saɗa jogii wat, sa ala ƴeew ko jogiɗa ko mbaɗa. Saɗa jogii wat, min mi yaadani neɗɗo yo ñamlono hunde. Saɗa ñamlono ñamde. Maaro gasi ya ñamlo koko ñamete, nebam gasi ñamlo, dépasse gasi ñamlo, kaari sellan nan leli il faut o safre ñamlo cafron mo. Aɗiɗi liggade jiɗɗa wadde ko business, ñamlo mbaɗa business sa dañi joɓa bénéfice o. Kono ñamlanade comci tan ha wiye kaari ko jontaɗo, ñamlanade jawdi ha wiye kaari wari, ñamlanade gueɗe bolle puyɗeje ɗe ganduɗa ɗum ɗo so ɓenni an hoorema andade hoorema, wuttema piya nder almuwar, heddo aɗa futtini guite dewomo, ñamande fawdira e dow hoorema, gona guite yitilo ko jiiɗa kala ɗe yiiɗi alna ɗum doole, so ɓooyi a wattat wadde gueɗe ɗe peewaji, a wattat fen sa renaki, a wattat takkude hoorema ñabbuji ɗi ala, aɗa yeloro ɗum, a nodda yimɓe mboɗo jogui ordonnance walla mo jogui ɗum to jiɗɗa yeɓde ko ñamale ma. Sa renaki a wontat neɗɗo goɗɗo ka yiɗa, sa renaki a wattat funtirde yimɓe haala belka taw ha joom rokkuma haalis taw wona jikku ma. Sa renaki a wattat neldude photoje ma saabu holɗum haalis wona jikku ma. Sa renaki so ɓooyi a watta wadde appel aji vidéo ŋaji taw wona jikku ma. Holɗum saabu a watti yidde ƴettude kaake janane. Sa watti ƴettude kaake janane noon a wattat wadde ka yiɗa so ɓooyi wontat jikku ma. Kala no julde ardi yo ɓennir noon. So ari tawi aɗa jogii sood jawdi ma, aɗa wawi holtinde holtin, sa wawa wotanate kooce, woto ka wawa bandam akhi ukhti woto mbaɗen ko en mbawa. Allah wi en ko deftani fittande so wona yo ko wawi, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Andu noon laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Fittande ndu Allah loowi e nder ɓandu ma ndu fittande ndu Allah sortata e ɓandu ma sulɓito saama, yimɓe koccuma nawma, loonma, kasnuma, kafnuma, ngurnuma, njuulma. Almami daro, est ce que mo juulanno? Eyi. Bande en daro, bandamen kalde o ñamande yo are am. Allahu akbar. O ñalawma a dillata a daalata, aɗa ñamli ha wi tut, ndondeɗa la ilaha illallah inna lillahi, yo Allah yurmomo yaafo moni kala hinkiƴini, gaska ase looweɗa jorteɗa, yimɓe ndungtone jaha, malikaji namdotoɗi e ɗi ngara, so ɓe ɓenni ñamande hanma lelade e gaska ma, saabu ñamande ma wona yoɓetende caggal ma. ñamale kewɗe kunama ɗon gona joɓade. Heewiɗo neɗɗo dari wi ko min gaddi, ñamande makko so o ma ɓayde o maayi ko min gaddi, kalde omo yo ar, meeɗa ka rewe,
meeɗa ko yoɓe mbiyanom jaafoɗon ñamale kewɗe hen joɓaka a yiyat tan wirte noon ko ha ubbe sabu so ubbaka moƴƴanta en walla waɗa toon ñiŋoje jomum wirat noon tan ko ha maayi ɗo ubbe gandon noon ko min woni bandi ko hande walla ko min woni mawni ko walla ko min naggam mi gaddima ñamale makko so tawi en garti kalde om yo ar yoɓetake de jomin ndewɗen ha tampa donc kanko mon toɗɗirto walla joɓa ñamade ha heddo temedere joyima kaari yoɓam ñamade mbiya an war tampinam mi yoɓima hiddimi temedere tampina an ko tutuma ko ɓuuri hewde ten guel temedel gotel ne hanma lelade e qabri ma ne hanma lelade e qabri ma guel temedel gotel bandamen dentoɗen sa ala ko ñamɗa ñamloyo ñama ha kara sa ala ko cafruɗa ñamlo cafroɗa saɗiɗi liggade ñamlo liggorɗa moƴƴina joɓa mais ñamlanade kecci puyɗe rento ñamade jogui ko dalilu saɗa ñamlo yataɗa yobde saɗa ñamlo yataɗa yobde sa wawa watanade hen watanade erreur julde nana ara facture aji ne keewi hande ko aduna facture aji yimɓe guuri koye posuji e pasuji e dépasse uji e ordonnance uji passe internet nan ɗon pasuji autoji nan ɗon dépasse uji nan ɗon dépasse yaade jeere nan ɗon dépasse facture courant ndiyam nan ɗon dépasse facture ndiyam nan ɗon dépasse ordonnance nan ɗon dépasse nan ɗon facture aji école nan ɗon teni hande kala facture ordonnance mo keɓɗa sarenaka wayat facture ordonnance natti ujunere oɗon gandi ko kalami ko hay so kawi isio jaaɗa hande to docteur so fooɗi kayɗe windi wala yurmede o winda ha wiya tut sa yeehi pharmacie tan jomima ujunaji jeetati heddo aɗa anga ujunaji jeetati heddo aɗa anga ko toon hande ordonnance daroyi mbiya an hunde yo artan moƴƴoɗa hen tan yo boncolin wat ko mbawɗa bandam aduna haɗani e ñalawma goto aduna kadi haɗata e ñalawma goto woto mbaɗen pression hay goto woto heñoro joom galle ma eyyi anne gorko woto suud joom suudu ma saɗa jogui wat sa ala ko joguiɗon ko mbaɗe Allah walla en calmini dental fedde waksiji en calmini fedde waksiji ha toon to leydi France e gardugol sohna Hadja Aissata Ngat e sohna Huley Taraware e sohna Mariama Wade ko noonne kadi e sohna Gedda Diaw mo Ceerno Boyi eɗen mbi Allah ɓamtu fedde nde Allah reena fedde nde hisna fedde nde en calmini fedde yiɓɓe Sar Abdoullahi Sar ha toon to Thialgo e gardugol musidɗo men Amadou Selli walla mbiyen Mouhtar Wagne professeur ha toon to Guidy Makka e dendagal taweteɓen kala farma tawni en min calmini on en calmini fedde yiɓɓe Sar Abdoullahi Sar ha toon to Wudduru ha to Madina Diaƴɓe e gardugol miñi men bani men debbo sohna Aissata Abdallah en mbimo Seydi Ndiaye en calmini fedde yiɓɓe Sar Abdoullahi Sar ha toon to Semme e gardugol mawɗo men Mamadou Demba Kassé e jinnaɗo meɗen Hadja Mariata Demba Kassé e sohna bani men debbo tedduɗo sohna Rahmatullahi Darame moƴƴo Baba Furdu Seydi Darame ha toon to Semme e musidɗo men joom guinal golle ɗe Ceerno Ahmadou Samba Diong moƴƴo Kassé Diong ko Diong jettanmaɓe en calmini en juurima foof fedde yiɓɓe Sar Abdoullahi Sar ha to ɓulon kaaƴe e gardugol Saydou Ali Diallo en calmini Abdourahmani Ba en calmini dendagal fedde nde kala gorko e debbo fof en ɗaccani hay goto fedde yiɓɓe Sar Abdoullahi Sar ha toon to Nouadhibou e gardugol sohna Maymouna Thioub en calmini équipe o foof e goto en ɗaccani fedde yiɓɓe Sar Abdoullahi Sar e gardugol Dieynaba Sar debbo ɓokki min calminima ha toon to Mauritanie
en calmini dendagal sarɓe fof taweteɓe hen ɓe ɓukkinaɓe fof e goto hen ɗaccaɗi. feddiɓe sar Abdoullahi Sarr gardugol musidɗo men Mamadou Bouba ha toon to Luwanda min notoma to Fasso Deɓe Mali en calmini en juurima. feddiɓe sar Abdoullahi Sarr ha toon to cuuɗi men Dulmaji Dembe e gardugol musidɗo men Jeynil Abidine Tijaniya en calmini sokhna Dieynaba Boori Mangane ha toon to dispensaire Dulmaji calmini fof en juurima. calmini denteɗe kala Weltare TV e denteɗe fof fedde yumma almuɓe e gardugol bani men debbo sokhna Aminata Guissé e debbo mo wendu Bosiyaɓe en calmini dendagal yumma almuɓe kala taweteɓe hen fof. alhamdulillah so haaji Allah rahman ne gasa alhamisa janggo o fedde yumma almuɓe e gardugol Aminata Guissé sokhna Aminata Guissé yaadi mum sokhna Hadja Fa Diagnel e sokhna Fat Sadio Demba si e dendagal terɗe woni terɗe fedde yumma almuɓe ene gasa janggo alhamisa maɓe jaaha toon to Yasin Lakke inchallah noɓe kewi wadde kala saaha so nawde balle almuɓe inchallahu rabbi maɓe naw toon balle almuɓe gila e comci ha e leece ha e madaruji ha e gueɗe ɗin fannuji kala wallide duɗe ɗe nde tawno umminiɓe ko wallide duɗe almuɓe wallide duɗe almuɓe beele almuɓe gona e jaam gona e laaɓal gona e senare. en calmini bandiraɓe kala eɗen ñagui yafuya banda men numéro men WhatsApp o e baɗɗo puccu o duuɓi 11 ko joguiɗen on WhatsApp ɗiɗo dumunnaji kala noon en dañi caɗele mawɗe to banggue WhatsApp to saaha fo ɓe kuppat ɗum saaha fo WhatsApp kuppat WhatsApp o to banggue privé ji ɗi en donkat jabade kono guila ñande alende noon ɓe kuppi WhatsApp o ha laaɓi ɓe mbi koma change numéro téléphone koko heewi ko waɗi satire ma change numéro téléphone en noon en jiiɗani change de numéro téléphone ɗum jeeyi sababu noon kala baɗɗo toon message mi wawa wawa yettade koko kuppa ha laaɓi saabu min ɓuuri wawde hutorade ko téléphone ngaji ɗi ɗum jeeyi sababu noon jayde moon Weltare TV e manditare mum ene ɗaminino wasata ma dañ demude gudditiɗe beele daña matériel uji goɗɗi ko wona téléphone ngaji ɗi beele téléphone ngaji min mbawa jokkodirde e yimɓeɓe ko ɗum woni komin kulanno ko kono mataw ko ɗum woni ko yani amen ko hay haalini soɗon teski o dumunande majji no feewi majjinimo kanko ɗen caɗele o jogui e kala momin jokkodirno to banggue WhatsApp uji ɗi o saaha kam kuppi on banggue min mbawata hankadin saabu WhatsApp ko bonni ɗen compte de kew ha ɓurti yo walla ko woni en min ganda jeeyi sababu noon min ɓurano yidde hutorade téléphone ngaji ɗi woto bonnude gueɗe walla ustude contact uji ɗi walla perdodirde e yimɓe mum ɓe jokkodiranno e kala saaha ɗum noon mbaɗa andi hewɓe mbaɗi messuji mbawata hebdemi so Allah jaaɓi eɗen jogui ɗo ɓatakuji kewɗi kono ma en gaara e ɓatakuji ɗi saahaji goɗɗi so haaji Allah rahmanu eɗen jogui nelal noon iwde e rewɓe hewɓe jaafuɗon kam noon onon jewɓe ɓe jaafuɗon kam no fewi de hay lembelaɓe ɓe jaafuɗon bandiraɓe rewɓe hewɓe mbi Sarr yettin worɓe ɓe wotoɓe kul amini minen komin diwɓe amin jiiɗi worɓe joguiɓe rewɓe joguiɓe debbo goto nawlire aminen jooɗi min paadi hamin tampi gandon noon ñamlel ko joɓel heewiɗo jeewo wonti lembel heewiɗo lembel wonti jeewo non kamɓe de wona min wi on dokkiyam probléme de kamɓe mbi min kam oma ala rasul ilal balago ala ko woda nelaɗo so wona yettinde mi yettini mi wakkitima nelal ko bakkol mi serti hen eyyi mbason weddade mi ɓooɗe mbason weddade mi kaaƴe mbason tolnirimi ga hen goɗɗum e goɗɗum kamɓe mbi ɓe tampi ɓe natti wawde muñje gaare kala gorko garɗo yo ar woto kuule mbadiji mabɓe woto kuule darɗe mabɓe woto kuule no ɓe mbayni hulɓinaki gaare ɓe gona yimɓe taxoɓe ɓe gona yimɓe sattuɓe wurdude gaare debbo ko resete tan kamɓe jiiɗi ko resede dewle laaɓɗe ceerɗe gona suufi ɓe jiiɗa suufi noon takko suufuji ɗi ɓe jiiɗi yo won dewgal moƴƴal tawa an gorko aɗa ara aɗa waala tawa aɗa moykino tan sa yalti jama tan moykino ala ɓe jiiɗa ɗum kamɓe kaali wona min
ɓe mbi aha onon noon wonduɓe worɓe mon ɓe gande ñamlel ko joɓel koy aha heewiɗo jeewo wonti lembel heewiɗo lembel wonti jeewo ɗum noon goppe worɓe ɓe garana ɓe kamɓe nelim mi yettini mi serti en caggal ɗum eɗen keeɓa message kewɗi yimɓe hewɓe ne mbiya pourquoi en mbatta jewteɗe to TikTok to mbaɗen jewte men to TikTok ene wawi dude haalis ne wawi dude foof e min jinnaɗam ɓurnimi kaalis saabu ko jiimi TikTok ko deññani ɓerdam commentaire uji ɗi no jiirno yarani ƴattoje ɗe jenni ɗi haalaji bonɗi ɗi ƴattoje surtout ƴattoje ɗe mi wawa muñje jinnaɗam ne ƴatte mi wawa jinnaɗam ɓurni million ngaji mi wawa muñ jinnaɗam ne haale ko boni mi wawa muñ jinnaɗam ne ƴette mi wawa muñ joom suuram ne ƴette mi wawa muñ ɓiɓɓam ne ƴette mi wawa muñ mboɗo ƴette teddungal ɓuuri kala no jiirumi TikTok mi hande e ko nananmi toon e fulfulde ne haale ko ƴattoje bonɗe jenni bonɗi haalaji bonɗi ɗi rewɓe e worɓe ceero wonani foti yarude wonani pinal yarata wonani rendo yarata wonani nehidi wayi wonani naraɗo en sallam yiɗi wonani jiɗɗen wonani kadi nehireɗen yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman so buuɗalirmede feri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaiki jaam yo jaam Allah ñalanen musibam tedduɓe